pay kunsare gal pay ngal labangal nantungalinde pay ngal nandaire ya payle kabimbi do ido salmina on ido lando sidon e jam e si on wali e jam ka wondon ton arano keli go weti no keli go ara wetali o video mo mi woni wadde do ana video wondo juutude ko video concernudo kala on suka wondo Conakry dogina do taxi moto musibbe wombe ndarde pay kunsare o saydo o komba mo fokkitanten do ta goto jamfo ay goto sabon wadi simi widum ande si tawi en wawi convaincugol chauffeur be fop chauffeur taxi chauffeur camion e nandi taybe mum wata be yaltu ko honno joma moto kanyum wawata sortorde don ƴetta motoru mum inano profitude dabba dépense. Ça c'est être malhonnête, ça c'est la trahison. Donc souvent la Guinée c'est très facile à nous déstabiliser, nous satti nous metti awono jogi be taxi moto ingoy me okora on dépense ko gonga mon amen ngoy wurni on kono he ko be warta on kon hino satta yamen ko be jaggoto on kon hino satta yamen. Et je vous mets alerte, mon profite trop des occasions, c'est trop malheureux. Donc occasion et convocation hino jokondiri ay la Guinée yimbe ben fo alda hunde il y a un petit clan yalta déstabiliser nous kono mo taxi moto yata yaltira naba goddo en ville. Pour quelle raison? On bur taxi ville ben faale de mbudi son sela lingal malhonnêteté yagal mon hebay ko kani parce que dum moƴƴa wana hunde labande ta yimbe ben fo jodo halda hunde mo taxi moto sorto don si on yi hande min ma sarde fo ko taxi moto. Ça c'est quel genre de comportement ça? Ça c'est quelle malhonnêteté ça? La ngandi non ya la situ de kono den andi majorité jogitibe ben taxi moto iden andi ko mbeka iden andi beka iden andi majorité jogitibe ben taxi moto ko yonto be jeya. Donc men yida alugol piji fo ta tawno ngara kadi ko onon tigi woni en jamfade madu hande me wi fop yo wonu ka cuudi ha lutano joma personnel no kanko jeyi hi kono ono wado be taxi fop tan wonu traite be hande si taxi Conakry fo aldama yo daro du rewa taxi moto rewa taxi ville rewa ndu on ya la imamu no dari on ya li labe no dari on ya joni kadisere kore no dari on ya joni masanta no dari on ya joni boke no dari kono onon kayido woy don profita onon on dogini taxi moto buri dubi jowi on ebali dépense. Partagez aux vidéos ha o hewta kala taxi moto jo. Ça c'est la voix de Pay Kunsare akiedum akie jamfa goleng hande bibbe buino wodi susata o tude ka lady ton ha kono ko welata jamao ko yar wala nabe fenande oyi be alfa konde yobbi ben weti wetali be nata kapaza do ande mi kitu kapaza kan kitata chanamido. Donc di information jidi men jonnata ko yon sendu tudi fiyo ben famu ko be fala ko marchata akundanye alla sar den déstabiliser de déstabiliser hande sar de foko taxi moto onon taxi moto fulbe futa ay mi fal no kalude taxi moto jogitibe coggu motoji gare terte Madina sina du nyande go si on onon fulbe si on jabali ko men woni on ko yewtude weta bimbi on yata Madina gere mo fokkitandengo wana gere finkari wana gere finkari wana gere labi ko gere déstabilisation. Donc en info se ngaldi hunde en fotti en wita en wadu dum do ta goto bonnuto aray ko mi toro to doma taxi moto mi toro on kade mi jeja on ay ko on jey motoji mondi ni wana menen sodani on e kono ndare e lawo ngol won ngol dogude ndare e lawo ngol won ngol yahude ndare no won situation mon woniri sede no andirton no ngande hande be nali on ka pon vite 28 septembre on fettata naton kalum e arno isai en 2018 en 2020 hari taxi moto de susata natugol
en ville. On sous satano comme halta do kon hakkundan Allah billahi wallahi tallahi gouverneur on Conakry interdisant non natu gol ka ville kalum kono hande be na yo yaw natu haka palais on connaît votre dignité. C'est quel moment que vous allez comprendre la réalité. On a taxi moto si mi fait nous partager vidéo ha o yautabe wallahi comme on content de enkondo min ko 2018 mi wari la Guinée billahi wallahi tallahi be interdisant nobe it 28 septembre ha kander ville kalum be ni taxi moto na tato be nangabe be jogitobe be jatta motoji mabbe ni be naba di kameri be yobi na be mbudi be na motoru kala ndu be nangi on tigi yoba 150,000 100,000 ay no ngande ayande hewti do hibe wayo nyide non vous pouvez envoyer quelqu'un jusqu'à la ministère, vous pouvez envoyer quelqu'un jusqu'à mo ya taw jabudum taw day no ore mong andi goy di kongidi do wela tayir pese moy ni no mi ala golle mi andi tinte tumbing internet comme jogi konko comme yobata wana gratuit andi ta kadi min ko énergie am yoni sunu de avec plaisir donc haray ko mi tori kabimbi do me yi be adani men video ji di me ko be taxi moto be woni gerde ko ay wobbe wi 500,000 onon konno waw don quoi lagine ko ma chondum o wata yaltude wadon gere là nous sommes d'accord o wata yaltude wadon piro là je suis d'accord e wata jettu golfing car là je suis d'accord mais c'est ngal di déstabiliser gol ko yon jabu parce que on se bat pour nos intérêts personnels nie non c'est pour l'intérêt des pays. Donc wala ne kala musiddo mon dogino taxi moto sendi tongo video do ha o hewtabe andi tin nombe awa dongu lamu ngube jokki do fi profitugol balde didi balde tati wana ko nafatabe yobe accu watabe bonno programme ji jama stratégie njano woni arde do kono sita hande ka haju ministre jo yani wo walla haju goddo yani wo ko taxi moto noddude ya on do na ça c'est quoi ça mo ya acedum sinama taxi c'est entier donc concernant IFDZ concernant un parti politique go walla parti pouvoir on ça pas de s'agir de IFDZ ça c'est réalité qu'on vous dit et on wawata al go bon programme jimbebe dum marchata mais ça c'est quel comportement ça nyande wo nyande onon sina wonata balde didi taxi moto jo waraka wonata balde didi motor goddo birigandaka so inna ma hande yo wonu ka ciudi jodo do wono easy wono yimbe tranquille ara jettali taxi moto ji mondi yalto ay na de balde didi do hatati ha joyi dum on ronkay ko nyamo na on ronkay ko yaron na on burfo tampude onon kadi acce wonon ka ciudi fi Allah onon taxi moto men jeji on mi jite goddo gara taxi wal mum goddo gara taxi mum kaw ƴettata yimbe jowo anta wanko ne goto ƴettata mais anda préféri yagol ƴetta ndu motoru ma don wada wiruwa rure walla lamu bandi walla lamu ngu yida leñol ma walla lamu bandi lamu delinquant on yande à côté d'Italie ande kiki on yay ko feƴƴata ko Alpha Condé il sera déstabilisé international et national. Ça soit clair pour tout le monde. Ko dum woni be yida nande ko dum sondo wo e sondo enen be manipulate ta goto ay goddo yobuma 100,000 ta yahu si goddo yobima 40,000 wata yahu hakkundange Allah jama sayande be taxi moto be minuma be no doga gauche à droite fuddori bambeto na non mais c'est pas la peine arrêtez cela men jeejaw ay kono jeey motoji mondi men toro men jeejaw gaare acci don laamu ngun e laawol ngol no satti quoi c'est tellement grave haray ko mi torto kala ndar do video do ko yo sendutumo fi kala musiddo wado taxi moto yo waw yiwde mo o nodda musiddo makko o toro mo jeejamo yo gaaru ko dum
den duwa votugol budget jano kalisi din kalisiji tawo oui bien sûr ko kala e fala de yo stop hara en finançay et c'est là les gens doivent financer d'argent parce que ko dum do wata déstabiliser de walli to den taxi ville beben kala andu do mawdo joma taxi ville nabana musa kumaro fiyo wa andu de vraiment ko jokka ko wana fenande ko fewndo do décompte doit wadede ko fewndo do non buudi doit renforcer ben taximétre be wallitobe c'est-à-dire finance be fita be yaltu hata wata wi ay do ngandi ko sire certain si continue ni do balde comme ni on jutata alpha tipo to wala carburant tipo ça c'est le deux ko du wonto ko alpha tipo to wala carburant on tipo ko du wonderton donc haray ko dum mi toroto jama on fo mi weltano mi weltano kadi kala on taximétre jo donc andi minebi alu de video janning alpha konde kila makon ko hore men be wuri ko hore men haray ko en wakkilo musibbe wakkilo den surtout enen wombe ben ka janandiri wakkilo den e yewtugol wombe ben ka sare wakkilo den e jonnugol be message ji labudi wakkilo den e déstabilise gol alpha konde kila makon mi be fena do wo be bay taxi je ko be pale tapale wata wonde woturu jasanta sentere mo nima alpha konde kila makon e wa e bugol taxi je ko be pale wa le bu de bis wala bay auto personnel taxi nane tapale nane penale donc ko yon andu ay langande wana fulbe futa tum mari otoje kono sayni ande do pullo futa garu oto mo wona kasudu o jabata kono nyande be arbe sofi mayo ne hore lawol wa jabay dungare ko dum haray ka bimbi do ko dum woni ko mi wala nakila mi tawi tam yaltu kasudu ando mi ronka fe'inde o message do e kala on wado taxi moto toroma mi jejama mi innama yandi fi Allah ta ettu moto ma on yalta fi dogingol fi gouvernement bandi parce que ansa yalti a etti on moto ma ayay asodi litre essence 11000 awaliti ke alpha konde tajabudum wata tore ma tafen wata tore ma wana a gine enjo tajabu ta goddo yeye ciogungu jara haray ko dum woni ko addimi bimbi do fi andintingol haray ko men toroto bebbe taxi moto bebbe taxi moto wata be jabu indari ande taxi vilon jabali meden weltani on wakile on ninsata billahi on ninsata oydo pije buy kalay hay ka aéroport kalay ana na ya aéroport ko taxi wodi sina auto personnel ayata ele wana fo mari auto personnel la Guinée donc haray ko andintingolon dum ka bimbi do toro den kala wado taxi moto haray meden toruma jejuma kanduda dum a décompte yawda sowduda motoruma do awa décompte do nga anda si carburant poto wala si tipota wallahi billahi tallahi a chaque moment que au clan bandi do imposi hunde ko ene ngarata nyibina wata njabu haray ko mi toroto kala mardo taxi moto fi Allah garo ya gara aya am profita dum moja ana hunde la bande kadi ko mi andintin town beron ko wadde mouvement e sarnde so yande car rapide je onna wiete mabana moba wara no dogude karutu prensi alpha konde ma piki mabana kada won dogude karutu prensi dum ayle jama heju kama yontere heju kama balde didi heju kama balde jowi heju kama fedo ben non do natugol 22h ara fo don hibbodira kalani wobbe no hulita pito wobbe no doga on wallinama e barrage ji watta ni yila jeji onon taxi moto comme yandintini on kon do ngandi itti 2018
ha 2021 ɗo hiɗo mari probléme ƴettugol client jo Madina naɓa mo saare si ɓe nangima ton a yoɓay ɗon ɗon andi min komi wayrayno ko 150 000 si ɓe nangi moto ma on ɗa ƴetti passage jo a yoɓay 150 000 fos kadi ara bonna awa ko torondirɗen musidɓe haray koyo yewtuɓe koyo yewtuɓe yewtonɓe yawon kadi ono moko baɓe wonirɓe Mamou wonirɓe Zere Kore wonirɓe Kankan wonirɓe tawolor syndicat dey syndicat ko penale hiɗa ɗaɓɓude mo allañi fotto e syndicat jo e kosser jo ɓe Allah yiɗaɓe ɓe wulata Allah ɓe anda miskino ñande jango si syndicat darki Allah tawaɗe karam maɓɓe min non wowli ɗum syndicat jo min natta dey a natoyta aljanna ayna min tagi aljanna tagi yite kono syndicat jo lagine e avocat jo e procureur jo lagine si ɓeɗo natoye aljanna aɗa min ngalday haray andu haray andu an avion wal mangal natoygol ko aljanna kaka duule ngal iwrata ngal waɗi a nder ton pulluy ay mi hollima syndicat ɓe lagine wana julɓe siɗa ɗaɓɓude geddo ɗaɓɓowo intérêt personnel fotto e syndicat jo so yande ɗi accident ji hoore laawi ko ɓe syndicat ɓe huɗaɓe ɓe charge autowal dolle ha ngal heewa ɓe watta yimɓe ha ɓiƴodira ɓe enna chauffeur yo yalto syndicat avocat guinéen horo ɓe sagara no habbiɓe min jahannama no fanɗani ɓe ko sagara habbiɓe ñande yawmal qiyama si babbe ma woni syndicat ara yaafo ɓe nani ñande a dey kono jama syndicat jo lagine et puis ko mapini ɓe ko si tawi golle fuɗɗitoto wona si tawi carburant continue tippoto de wona ɗum mapini syndicat aray joma banquiji en yo fermu yo joma banquiji en fermu donc on se retrouve à 20h si Allah lanɗo jaɓi en bombarday jonnen image de jour haray komi waɗiri o vidéo ɗo ko waɗugol kala on waɗo taxi moto alerte ko ɗum mi tori mi jeeji on ɗo gandi siɗo wattanila ha hande goɗɗo ma yaali syndicat fesi ɗum tawi ko fi taxi moto jo donc ko bimbini ko vidéo mandandogore mon ko duwaɗo senditede kadi fiyoɓen taxi moto ɓe yo faamo donc si babe ma ko syndicat si ɓe mayita fa lata fesu si tawi ɗo ko syndicat lagine mayi ko direct kayite syndicat ni kosser oro hamiya donc c'est ça ser guinéen ser compatriote wakkilagol wona déterminé aray komi toroto kala on waɗi o taxi moto kadi e jeejima de e jeejima yandi fi Allah aray komi torima garu moto ma on tawonu ko a woni pilotude laamu Alpha Condé ngo ko ɗum ɗon mi mari komi haalana mo kala ko ɗum ɗon mi mari komi jeeja mo kala e bien sûr si changi tawa yande so ƴetti hande ko jeune diplômé ɓe tun woni wadde taxi moto ana rôle mon noon ana rôle mon sa ƴetti hande ko sukaɓe janguɓe général Lansana Conté yalti INC woɓɓe yaltoyi Kofi Annan woɓɓe yaltoyi Kankan tawata ko onon doginta taxi moto innon noon voilà nous sommes calés nous sommes des intellectuels intellectuel doginowo taxi moto intellectuel doginowo taxi ko golle goy ko gonga ko golle kono mi yelanaki waya tappu duuɓi 17 e bawwal hiɗa joƴƴini ɓaworu ma e bawwal duuɓi 17 yiltitoɗa joƴƴina kadi ɓaworu ndun e hoore moteur wuugaɗo yara kalum yalla dande ɗum ko kuddino sinda sa janggano sinda sa finuno tun ala natali l'école kono a inni ɗon jangi on janggani fi dogingol taxi moto minen ɗo ko min tori on ko yon gaaro so ƴetti diplôme ji ɗin on waɗi ka nder walisi on inni ko taxi moto dogin ton ka laamu Alpha Condé ɗo min dekko nayi goy mi dekko awa acce hara mi jeeji on falaka dekkonude ay goto e mi sodna moto ko gonga kono acce waɗugol ɗum ɗon haray ko ɗum ɗon mi tori ko yon sendutu vidéo on se retrouve à 20h je vous embarrasse partagez maximum c'est une information très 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 important bye bye.
à 20h00, on se retrouve sur ma page. Merci à toutes les personnes qui sont abonnées sur ma page. Restez connectés, les informations passent de temps en temps. Au revoir.